assalamu alaikum yeɓiyankoɓe Pinal TV on calminama to mbawɗo wonde e wonirde kala. Assalamu alaikum kadi wonɓe ɗo e nder salon he eɗen jetti Allah dokkuɗen yiide oɗo ñalawma hande wadde émission men biyeteɗo couleur weekend mo gowɗen wadde kala ñande samedi à partir de 16h et rediffusion ko 11h dimanche. Hande noon maayo ngo waɗi ndiyam par ce que hande émission o yalti galle o iwi galle makko ari galle makko ɗum woni galle to tonton Sidi Bokum en gari hande galle Sidi Bokum wadde émission o yewtere meɗen yewtere pulago kelene tonton Sidi Bokum onon arɓe ɓe kadi on mbiyam onon fof bisimilla mon e émission he bisimilla mon e yewtere he bisimilla mon e nder galle moɗon on jettama hande artiste men wonɓe ɗo ɓe invité principal on woni Yaya Dramé kelene Yaya Dramé yantude e Kadiatou Ba kelene Kadiatou Ba yantude kadi Alisco wan galonda faka dogo kelene Alisco yantude e Youssouf Tapo kelene Youssouf Tapo e ko ɓeɗon woni artiste ɓe joguiɗen hande ɓe jewtiɗen e nder yewtere he noon eɗen tawda e Hamadoune Bokum dita Koko on woni ɓi joom galle o kellenimo no fewi yantude e Hadja galle on woni Hadja galle o on woni Hadja Bokum kellene Hadja Bokum yantude e Fina Tawa seeno ne ari wallide men e gollal he kelleneɓe président mabɓe Idrissa Sangare heɓani arde kono o neeli sukaɓe makko yo gara tawtore émission e gaɗɗum ko pulago kala ko woni pulago yahata oppa ɗum kelleneɓe yantude ami VIP PPP nen ɗo yeyte ko minen tigui jeeyi VIP ari welnande men fijirde meɗen kala ko woni pulago kamɓene ko rewɓe daraniɓe pulago daraniɓe leñol ngol kadi kala de fulɓe gimmi koɓe immiɓe nde fulɓe to jeehi fof kamɓe koɓe yaaɓe e nder ɗum noon eɗen gara bismade Yaya Dramé ara yima premier morceau muɗum kellene Yaya Dramé
Kelene ya Darame ay tagale fa ya ku bozage jege na ga villa Hamadoun Bokoum ari joni kelene Hamadoun Bokoum di Koko style nyama korosité UNICEF sa iwri Dawda Bougou sa yawti Pontordi a yawti Bendiatan premier carré à gauche tu vires tu comptes les carrés premier carré deuxième carré troisième carré à droite tout droit ça wi Koko couture sa yottimo do himbe fo ne ngandimo kelene Koko couture. Ok, eden continue golle eden ngara nodden de Youssouf Tapo kelene Youssouf Tapo o yimana men do la paix bozage la paix. Mali bay na benna mali jaju mali bay nyama na wasi e mali mali bay na benna mali jaju mali bay nyama na wasi ba mali e ma nyama ati sabali mo bi se bando lay di toto mali bay na benna mali jaju mali bay nyama na wasi e mali be fle Mali de fle Tony Tougou Mali ngo Mali de fle Silafaya Tougou ngo Mali de fle Ambemba Keuga Mali de fle E Mali Tougou kolo bele bele Nga Mali de Tougou ye jamana inti amolo Mali nyamolo ngo Mali de inchi Mali doni ba ugo Mali renji akwade ube burusu kono ukasena uchiana kela ni sababu akwade ube burusu kono ukamonu uchiana kela ni sababu akwade ube burusu kono ukatako uchiana kela ni sababu akwade ube burusu kono baga mara uchiana kela ni sababu akwade ube burusu kono uni uchiana kela ni sababu e manya ma ati sabali ma bi wani soro mama atoro mali bay na banna mali janju mali bay na manosi e mali kunkadi fala mali ngo mali kunkadi yera da ko ngawanga mali la folo dambe ko ngawanga mali la folo Mali de jogo be Mali de kono u hakilu be tubabu bolo Mali de jogo be Mali bay ngono ngu hakilu be arabu bolo e Mali jamana du mamba nga Mali de juya jamana nyamana waso emfaso Mali de tisa ka tubabu bilenye Mali de tisa ka arabu bilenye arabu de umuda be do dunya tubabu de umuda be do dunya para
dugu ina dugu mali makari dugu palmaya dugu mali nako mbila ina dugu nako mbila makari dugu nako mbila yafa dugu nako mbila chafari ya dugu nako mbila dambe dugu nako mbila siya beda do na mali ko kumana ba mali mbila nako mbila Kelene Youssouf Tapo ala ka nani la paix alsa Mali koro. Merci beaucoup. OK, anga invité Allah fiara doni invité. Salam alaikum. Nombada Arsel Njawone ma jam tan. OK, no calminirta yebi yankobe Pinal TV e arabe yebde mabbe e bismillah mabbe. Bandiraɓe sakiraɓe jeydaɓe e guiɗo moɗon sakiɓe moɗon Yaya Jubbulandi Sebre mo ana wiye bambaɗo leñol leydi Africa jeeyaɗo nokku biyeteɗo Nguuma Mallere Doro Jamɗoji hannden télé biyeteɗo Pinal TV waɗi en invité ko wono télé ngaji noddan neɗɗo ya noto woɗɗude min noon Pinal TV nokkude kew mais Pinal TV immono bambaɗo ma artiste ɗum hannde ɗum fuɗɗi le 12 octobre 2022 ɓe gaɗi choisi bambaɗo maɓɓe guiɗo maɓɓe jeydaɗo maɓɓe suka leñol leydi Africa kamɓe Pinal TV ɓe landiki kan min Yaya Darame min woni homo min Yaya Darame mi africaine hoto jeeyami e africaine leydi wonnonde wiyede Soudan mbiɗa jeeyano ko biyeteɗo Nguuma hande miɗen tawa bamma ko Bekaw hande ɗum Nguuma mi tawa galle Sidi Toufa ɗo lelejji Alpha Amadou Mamadou Boubacara min gilla ngarmi Bamako ɗo galle Sidi Bokum ɗo gommi a nanina Dieynaba Ba Pinal TV mi nani machallah a weltanama Yaya Darame caggal
ko calminɗa yeeɓiyankoɓe Pinal TV e bismade arɓe yebde maɓɓe eɗen puɗɗo jewte fadde meɗen fuɗɗude yewtugol ngol mbeɗa heeɗima fadde meɗen haalde ko waddi en ɗo en jewtan yimɓe warde jaabade en fadde meɗen jaabade yimɓe warɓe jaabade en jettan jon galle o ɗo ne Sidi Toufaɗo Lelajji Alpha Amadou Mamadou Bocar kañum e joom suudu muɗum Hadja Kaliru Ali e Boubacary Kaliru Ali e ɓi jando meɗen biyeteɗo Bakko Baccili Bakko mo Boubacar Sekou Mawe o wi kam Yaya Darame kala ko ganduɗa a hunde fou e addini o miɗen tawda e maɗa e Moussa Kalilou Boore e warɓe jaabade en ɗo fulɓe meɗen fina tawa seeno e président muɗum en Idrissa Allah o wi kam Yaya Darame ɗum fof ko ganduɗa fo miɗen tawda e maɗa délégation makko wari ɗo ɓiɓɓe makko e miiraɓe makko e bandiraɓe makko rewɓe e banggue meɗen ñaama o tawden ɗo kawiraɓe meɗen e miiraɓe meɗen e mawniraɓe meɗen taniraɓe yeero Nguuma Ali ɗano ɗo juɓol Idrissa Patal yeero Nguuma Ali en e Abdourahmane Dramé en e walde meɗen wiitede walde VIP Ami Marcel Coulbary e Fatimata Hamadou Mbel ko Moussa Masala Koulani Allah e Fanta Moussa Maygi en e Salmatou en e VIP fu min jewti ɗum debbo hen gorko hen min Yaya Darame miɗe tawa e VIP bisimilla VIP e guiɗam mawnam gorko gollitiɗam gondiɗam jamma ila ñalawma Sékou Marcel Coulbary kanko nana toon daani guitar muɗum ɗomin goɗɗoto joni ɗana wiye jeeru gonɗo Mody Boubou e kokoro Mody Boubou e kontaguel Mody Boubou Siré Gala Anna Gala Amina Gala Kantin Gurori Gala Gala mo ñamali gacce Gala so hoddana jooɗi ana fiya yeeso ilmama Hamadou Allah Idrissa Allah en hoɗum wawa forjude nde jeeru hoɗnoɗo ɓe mbi Boubou arɗo Gala beele guelajo guila laatiɗa hoorejo amin haala maɗa meeɗa ko yettade heɗum saabi Boubou wiɓe mi wona penowo sa laati ko penowo haala maɗa yeddete joni en jaham pagu ƴeewa pagu paliguel maayo booɗi ɗi ceɗɗo lelo seɗɗo cummaɗo ɗomo Youssouf mo Kalifa taako ceɗɗo hakkude danguere e danguere hakkude dande danguere deego yotade dande danguere aka iwde dande danguere aka yaade nokku mbiyeten Issa Faye sabi ɗo aka ɗo ɗon maaje ɗe ceertata ɗon maayo bara e maayo ɓalewa sertata ɗi jaaɗi kawro nokku mbiyeten Issa Faye sa jaɓɓiti Issa Faye gara nokku mbiyeteɗo Anbali gi ƴaɓɓoɗa jaaha diire bari koɓe e banggu yeeno taw ko bisimilla maɗo e ɓi pulla debbo bahajo connajo jeeɗo nokku mbiyeteɗo Cuki to taniraɓe awdi hammadi guiɗaɗ aɗi awdi Dieynaba Ba battaki wañaki pulla baagi e balamaji bisimilla maɗa madan Hammadou Ali a wari notade Yaya Darame a wari notade Pulako Kadiatou Ba e ɓi pullamo wona netoro nehiɗo fa sanne kaalowo haalaji jurminiɗ alasko co pullomo ñawata fa haala yarata fa falta ɗantako fa kaw co pullomo heddani fiide buguji fine beede fiɗodire lumoɓe lanaji pullomo ñamani gueɗe jigane bisimilla maɗa pullo jaro goto e leele voilà Kadiatou Ba ni tawde den e tawde Bocar Abdou Ali Yero kañum du ana tawda e meɗe o du e tane Yero mo jiiɗano joni ɗo o kaw men e mabo debbo mo dande kañƴo o gise a kiiɗa yaari mabo bisimilla maɗa eyyi Yaya a weltanama caggal ko bismiɗa invité ji ɗi eɗen puɗɗo golle eɗen namdo Yaya hombo woni Yaya Darame Yaya Darame ko ñeeño noon e ley ñeyɓe leñol wiyetegol ñeyɓe e ley ñeyɓe leñol wiyetegol Maabo Yaya ko Maabo mais Maabo e Bamba inno goto baaba goto baaba fu mo jiiɗano yalta e Bamba fu mo jiiɗano yalta e Maabo mbiɗa wiya Yaya jubbol Ali Sebere mbiɗa jeeya Nguuma jamtoji Dooro anan tan wiya dofe yaata Dooro kubbi Dooro e jamtoji Dooro mo nanɗa jamto fu jamtoji to amin to iwi taniraɓe Boubou Ndula Atumani ɓe goni jamtoɓe yoga maɓɓe ana jammire Ba yoga maɓɓe ana jammire Bari nde fulɓe garno e leydi ndiroɓe konno nokku biyeteɗo jamtoji ɓe gueɗon duuɓi kewɗi yoga maɓɓe jaɓɓi yaade nokku biyeteɗo Daari ɗum woni ko nantan wiye firtoɓe ana e fulɓe feroɓe ana e fulɓe nde aduna yeehi wartuno yoga maɓɓe yaari nokku biyeteɗo
ɓe mbiya feroɓe dingal nde aduna yano wartuno wonnoɓe daari ɓe garti jamtoji ɓe ƴaɓɓi kasi so naati leyɗe yoga maɓɓe waɗi e gonɗo yoga maɓɓe waɗi e barni ɗum saabi ko jetta gelle kewɗe ana seeno a tawan tokaraje guerɗe ɗe eɗe to nokku biyeteɗe jamtoji dorata ami gimbal anda tan leñol fuɗɗo gotum ɗum yummo goto ɗum baaba goto min komi jamtowo eyyi Yaya a weltanama Yaya ko jimo walla Yaya ko kaalowo tan walla Yaya ko koɗowo hoddu alhamdulillahi rabbil alamin Allah en jetti Allah ɓe goni kawiraɓe ɓe Djibril Idrissa Patal Iron Touma aji ɓe mi tawi eɓe jima eɓe koɗɗo eɓe kaala saabi ley wambayɓe a tawan yogo o ana yima haalata a tawan yogo o ana haala yimata a tawan yogo o ana hoɗa haalata yimata yogo o ana hoɗa ana haala ana yima ko ɓuri hewde e wambayɓe hannde fof a tawan ana haala ana hoɗa ana yima ɗeɗon ma anda ana haala ana hoɗa ana yima par ce que yogaɓe soɓe koɗa ɓe mbawa haalde soɓe kaali gaaci ɗi taƴan yogaɓe sana kaala ɗum mbawa hoɗude so kaali gaaci ɗi taƴan minen Allah hokki min mbi suuɗami fof ana wawi hoɗude yima hoɗa tawi gaaci ɗi taƴani innandu nappullo ɓe kesanaari ñayɓe ɓiɓe fulɓe Yaya taraɓe yettiron fulɓe inna goto fulɓe yo baba goto na fulɓe Afrique ya gilla yo goto nane fulɓe ɓe ñennataki o kandalan yo pullo ana wula gacce yo pullo ana yago yo pullo lokan ewa torra kelle oto fulɓe gonno fulɓe ɓe kulani kalani fulɓe andira jaago fulɓe andira jande fulɓe andira worɓe suyiɓe gacce d'accord Yaya min beltima ɗon Yaya wi ko maabo koɗowo jimowo kaalowo honde Yaya fuɗɗi yimde eyyi nde puɗɗumi jimi jaadi par ce que min ni mi fini mi tawi jimi ana gaɗe e galle amin mi tawi koddi ana koɗɗe mi tawi haaloɓe ana kaala minen tawi to suka fuu pinɗo fuu a tawan ana wawi hoddu tawan ana ley mundu mundu ko pinɗa so tawɗa a wawan ɗum wajibi fey so ɗum wona haaje ma ñande fof a yiyan waɗoɓe ɓe ana gaɗa a yiyan hoɗoɓe ɓe ana koɗa minen nde mi sukaɓe nde weelima a mettima a wawa hoddu a wawa jimi saabi minen mbaali kiɓe heccuɓe mi seeɗa ɓe nodda mi mbiya e jooɗe fa caggodiron aɗan koni saggodirgue ala ngare jooɗe gaɗe golle o mi ƴeewa ɓurɗo wawde neɗɗo so tawama hakkude bandiraɓe muɗum fey so a wawa ko heewi daña ko mbawɗa gonga baali kiɓe ɓe jaati ɓe to jooɗe caggodire hedde ɓe ƴeewa hono yimannoɓe haalanoɓe homo fiya min ka min woni maani miɗen pijira koddi ɗi mais min ko puɗɗumi musique jaati 2013 puɗɗo musique jaati hono mi ɓama cassette an min Yaya Darame 2013 d'accord 2013 puɗɗiɗa est ce que ko puɗɗiɗa joni ko aɗa yaltini album alhamdulillah mi yaltini album ngaji ɗiɗi premier album ma no wiyete premier album am ana wiye jande hono jande wala aɗa wawi miccitinde min hen seeɗa tan nane hono jande wala hono jande wato jande woni leydi so jande ittata majjere ɓiɓɓe adama en so neɗɗo jangali musi so neɗɗo jangali wontanta ba so neɗɗo jangali wontanta yannar ngate sukaɓe moɗone jande ono jande wala yaɓata
jagilen jange jagilen bibe fulbe jange jande futawale jande kelene yaay Dramé Mashallah yaaya meu puma pofta da seda bas wala kelene yaay Dramé joni eɗen gara bismade ɗo Kadiatou Ba omo ara omo yimana men rewɓe tinniɓe kelene Kadiatou Ba Kadiatou Ba kelene Kadiatou Ba bismillah ma kelene Kadiatou Ba Mashallah kelene Kadiatou Ba Mashallah rewɓe fulɓe beltima rewɓe fulɓe ngami noon ha ɓe mbaaji joni eɗen continue e yewtere men enen e Yaya Dramé Yaya nam hono way aɗa selli a change uyi ɗen tan ñamtode koko couture
koko couture en gandi kay hande ko do styliste gonden hande ko yidanane kam minyam gorko Hamadou Bokum joni fa joni minyam gorko Hamadou Bokum di koko couture machallah nyantim yaaya den kontina namde yaaya ko pullo ariya fini le fulbe mawni dile mamira ni jaatirabe machallah hono ya yiri jimde de e juude fulbe Mali ha hono jirda jimde de e juude fulbe Mali no jirmi ne yaari yeso walla ne yaari caggal no jirmi jimde di e jungo bibbe fulbe Mali jimide ana jaara yeso sanne ka kuladna fu sese allo ke yimobe anden wawbe sukabe hodobe yimobe bi jogibe hakkillaji lobbi parce que ko be jimato ko min matali le jimi mabbe di jimi netra ko tafon hono leydi yarta yeso bibbe leydi kawre hono kawral wala so bibbe adame en kawri kule de fu en keban gonga d'accord holko mbiyatabe sukabe yimobe fuddibe joni be ko mbiyatabe yimobe joni be jokka golle bi adama sa wadi ko wodi adandi sa wadi ko boni adandi tinoda tampata ngada ko boni sada wonde yimbe ma kala ko boni sabi halam bonko bon nan aduna d'accord yaya mbida puddida yimde ko 2013 bamde 2013 e joli holi cadel kebda e jimi bon alhamdulillah rabbil alamin Allah won cadel e jimi hen won jammo jimi hen cadel de kemmi hen mi heben cadele mi heben gikkuji lobbi sabi cadele de kemmi e jimi di ngadani kam gikkuji lobbi e golleji lobbi e andude aduna sabi jimo ana jogi gikkuji gikkumun e Allah woni e gonga non mais yimbe do ana balla mais jama wallata jimo hande tawan kana woddo kabe puddo yide kulle maada fuddi wadde resi kana munyal maada ngal munya e tampere maada ne fa sanne jimobe yogabe be tampe e jimi fabbe milo hunde fu be laata ko aduna Allah mabbe be ngada décourager don ko jimo fu yida sa fuddi yimde tan hono torraka jida ka wan continue torraka jam o ana tiagal do seeda tan kokol tan fali hakkude modo mais a jimo wa fuddi yimde fuddi yide cadele yennede e hoynede e wasude hokkede wadan décourager jinno golle ma so mo ngardi tan worbe dartete est ce que yaya ko puddida yimde ko puddida yimde ko woni yennudo me batta yimi bon min gilla puddumi yimbe mi mata fu neddo jinno kam so ngoanga Allah mi fenanta fey goto d'accord fey goto mi mata jinno kam gilla puddumi yimbe mi mata mais mi den giya yimbe hoynobe min batte min yimobe e nyama kala o neddo hono no laatirida neddo no nyama kala na nafa dimo ana nafa nyama kala dum dimdal non neddo fu bonu na yiif yimbe be ngode yimbe so nyama kala be jiidum tan be mettete mudum mere tawi dibi waday tati waday baman problème goddo be jowdo nyama kala kambe nyama kala inde wotere ndeno ngorran hono no rimbe be ngorran no won nyama kala en be ngorran jena ko ba machallah joni yaya alar yimde morso ma dimmo o woni ñeñbe bismillah fadde men nande e morso ñeebe ayi aduna kullu shay'in sababan aduna sabe fa aljanna o pemi joni o ewli jambe bo wajibi mi hodnan siri tufal alillahi alfa amadou mamadou nu bokar ayi manoto tan wa wasawro ya atagudo jambe feki jawa nana mari tufal ali maradu wa madi kanyun wani wa dawana tufal ali tanima moji wali tanima galir wali tanima hasan ali tanima husayn ali tanima jadu diwali yamatage mire nanya na jua jomali wali jambe eterna ali yawli sidi kufara gayo bana bilado amadi kanyumboni wana
Boubacar Waseeku Magal Baciri Joga bismaje do ete Alisco One kelene Alisco One o mara o mo yimana men morso makko mi nani o wi o nani hande enen kadi en nanan sal jabi kelene jiddo nanne fo hellu son kelano on nanatade Alisco One kelene Alisco One Alisco Pula gata fuya wata modon Jabia moja dara tako, jabo tako, nanga tako, darna tako, kala tako Alisco Pula Natuko wana nima Wata natuko wala nama Haluko wana nima Wata haluko wala nama Benyala ebe pena nakam Ebe sika mina nataka Kokalda ko minani Kokala chagal am ko minani Kongata ko mi Kongata suda kam ko mi Kokalda ko minani Mida yeso ma Allah wadi Ayarrata ko hodum wadi Anniya mala boni dum wadi
ada jokki kam ulu wadi a hewtata ko Allah wadi ɗum wana neɗɗo wadi a hewtata ko Allah wadi ɗum wana neɗɗo wiɓena yiɗi kam ono woni sakirabam ono wiɓo yiɗa kam walla ko bonnanta kam o ñamminta kam o yarnata kam ko nafata ka bada torata kam aduna goto fu e giɗaɗe mun musique latige giɗaɗe am ana e berndam e kut beltoɗa safan am ana e berndam ɓatta dimmuɗa safan am meɗa wawi ɗum sugaɓe ɓatta dimmoɗa meɗa wawi ɗum mawɓe jaaɓi meɗa wawi ɗum meɗa wawi ɗum yimɓe fuu jaaɓi meɗa wawi ɗum natugo wonanima wata natugo walanama halugo wonanima wata halugo walanama ɓe ñalla eɓe fenana kam eɓe sika mi nanata ka ko kalɗa ko mi nani ko kala caggal am ko mi nani ko gaɗɗa ko mi yi ko gaɗɗa suuda kam ko mi yi ko kalɗa ko mi nani no gaɗɗa fo addata sarde yimɓe ko kala fo addata sarde yimɓe no gaɗɗa fo addata sarde yimɓe fay so ere fina yawi fota yimɓe hinna haaje ma giɗam tinna e golle ma giɗam fermi andamaɗa bonda indam e jam seeɗo jaye jototon gonga o aram star boy waɗe shisha o aram ngare pijam bomi ɗi ngare pijam ngare pijam sugaɓe ngare pijam ngare pijam fansuji ɗi ngare pijam aduna e salam goto fu e wattu mon natugo wonanima wata natugo walanama halugo wonanima wata halugo walanama ɓe ñalla eɓe fenana kam eɓe sika mi nanata ka ko kalɗa ko mi nani ko kala caggal am ko mi nani ko gaɗɗa ko mi yi ko gaɗɗa suuɗa kam ko mi yi ko kalɗa ko mi nani won allis ko pullo so keso pul fansuji ɗon fo ɗon beltana Star Boy Sekou Cissé Abba Jagite Hassan Sidibé Adama Chawara Christine De Fe Hitman Wilson de wallahi e jewte meɗen e yaya mi nani wonde aɗa joua guitare aɗa joua hoddu hono ɗum way aya wonno worri mais Sekou Marcel en anaga ɓe goni grand frère en amin so ɓe dokkimi lawol yama daña komin koɗi hen seeɗa ɓe dokki lawol okey joni won yeddodirannoɓe wonde yaya wawa guitare wawi tan ko hoddu woɓɓe mbi ala o wawi ko guitare o wawi hoddu joni kay yaya nen ara joni holla men preuve on wawi guitare on wawi hoddu yaya bisimilla ma yawon aya jenaba ko mbawmi guitare seeɗa hot min nana holli men preuve sore me mbiɗa jogani ñeyɓe jiiɗu kala ɗo jaami sare mabo sango mabo somi adaraki mi sakkitirto guitare he guitare sen koɗi sare mabo taniraɓe yero Nguma Ali ana ɗo e Jubuli Idrissa Patal yero Nguma Ali e Dawda Bokari Addu Ali yero e tawdude Alpha Baba Gombagal Ali e min Yaya Darame min garan wande hunde wi'etende yoonde
inchallah. D'accord, problème wala. Merci beaucoup. Nde wudere hitande wiyeteɓe 2013 min jeehi nokku biyeteɗo Guinée équatorial to Sékou Gourɗo Bello Abdou Dori ngeedi wiyeteɗi Bata min tawi toon jamɓe rewɓe min tawi toon Fanta Bara Samba Galel Gourɗo Samba e Fata Ba Lobbel Sadio Abdourahmane Boukary Ardane 2013 Ok, quelle est Yaya Dramé? Yaya holli preuve omo wawi guitare. Yaya caggal nde kolluɗa min preuve aɗa wawi guitare aɗa wawi hoddu hol message joguiɗa faade e sukaɓe fulɓe saka ñeñɓe hande ɓe sukaɓe ñeñɓe ɓe hoko mbiyataɓe? Message mo joguimi fawde e bandiraɓe am e guiɗiraɓe am e mawniraɓe am e saraɓe am e miiraɓe am e ɓikkoye am e kala ko ɓi adama garta fof leɗɗiɗa anniya lobbo ana yetto guiɗo ma so ɓi adama watte aduna fof waɗa anniya lobbo so haala kaala haala lobbo so golle ngol la golle lobbo kañum jogui bardiari lobbiri message mo gaɗaɓe mabɓe ɓe tinno ɓe tiiɗodira ɓe nangodira ɓe kinno haajeji mabɓe ɓe paama tan arsuko e jungo Allah woni fey goto wawa nangude arsuko maɗa so watta ɗum no weeli hunde fof ko jiiɗa heɓa fof Allah woni ko hokkayma ɓe kinno haajeji mabɓe laaɗo guiɗo goto arramanu wallu leñol ngol walla leydi men Africa. Amin ya rabbi. Yaya avant dernière question Yaya ne waɗi galle? Si aɗa waɗi galle miɗo waɗi koreji. Aɗa waɗi galle goto walla galleji no foti?
galleji fa heewi alhamdulillah rewɓe no foti joguiɗa ɗiɗon machallah kelene yaay Dramé o nandane jaljalluɓe cuusa haalde ɓe ok yaya émission men hojomaji men kuɓɓi kono hade nden aɗa zo live ma mais hade nden holko mbiyata ɓiɓɓe fulɓe kala banggal kawral hoko mbiyata ɓiɓɓe fulɓe Jerew Ba ko mbiyami ɓiɓɓe fulɓe kala ɓiɓɓe fulɓe tinno tiiɗodira nanodira ɗi adama patu jooɗoɗa ni galle ma jiya gueɗe ɗe neɗɗo watta miila gueɗe ɗe o murotoɗo ɗe par ce que kulle kewɗe ana watna ɓi adama ko a miijaki bani adama haqqille o goto noon o wana ɗiɗi o wana tati ɓi adama won probléme on heɓa fu waɗan ko hana so ɓi adama o waɗi ko a hana patu jokkirmo o waɗi ko a hana ndar ɓattoɗamo lamdoɗamo heɗo wonti gonga sa andi ko o wondi ko dabare ana wone gaɗanamo dabare guilɓe fa jiya o ronki dabare nde hunde fuu ɓe ɓiɓɓe fulɓe ɓe tinnoɓe kaybodira ɓe jehodira ɓe gaɗodira communication ngaji ɓe anda heɗum hakkude maɓɓe talkene taji remɓe ɓe natodira ɓe anda homo fo anda ko woni e goɗɗo mino so yimɓe andodiri fuu probléme ngaji meɗen ɓustata gonga machallah ɓiɓɓe fulɓe nani ko kalɗa ko eyyi no mbirunomi ni tan yeewiyankoɓe Ayaw Pinal TV on calminama hande on jettama on beltanama hojomaji men kuɓɓi kono hade nden no mbirunomi ni e fuɗɗode émission hande ko e nder galle Sidi Bokum gonɗen kanko hokki men salon makko yo ar mbaɗen ɗo émission meɗen émission pulago gandanɗa hoorema kalɗo pullo woni weltanama yettama wiyama kadi bisimilla mum yantude ɓi ko biyeteɗo Hamadoune Bokum ɓurɗo andurede Koko kanko ko styliste ko atelier jo jogui ne wiye Koko style yantude Hadja Bokum on woni debbo galle yantude kadi e Fina Tawa Seno ari wallude men e golle he président mabɓe heɓani arde on woni Idrissa Sangare Koro neeli sukaɓe makko yo gar tawtore ngat ɗum kala ko pulago immani eɓe gimmani ɗum machallah yantude e ami VIP ɓe fof ɓe calminama ɓe beltanama eɗen mbiya kadi yallah hokku en yiide saaha garowo eɗen dokka Yaya Zo morceau mum battano on jarama fa joni guiɗo moon sakike moon Yaya Dramé e invitation meɗen mo Pinal TV waɗi le 12 octobre 2022 hawri alorɓare e nane ɗen jetti yimɓe warɓe ɓe ɓe fuɗɗoɓe ɗo joni miɗen gaɗa ko wiyete yoonde enen africain ɗen fuu jeeyi yoonde so yenge warti e neɗɗo seeyo ɗen yoonde hoɗete e wamɓe ɓe jima mbiya bisimilla yoonde ma yoonde arramani yoonde ma yoonde fa joni ilmon Yaya Dramé ana tawɗa e kawiraɓe mum e mawniraɓe muɗum e rimdaɓe muɗum e miraɓe muɗum ɓe garan ɓe jima ɗo yoonde jugol Idrissa Patal Yero Mbuma Ali Dawdo Bokari Abdou Ali Yero Alpha Baba Bambagal Demba Ramadi Badjo e tawtude Yaya Dramé e Abdourahmane mo jubbode Ali Sebere Duri Dramé Youssouf Tabo wonɗo forran e yoonde miɗen caawi hakkude ɓiɓɓe fulɓe e ɓiɓɓe jaaɓe e ɓiɓɓe seɓɓe e ɓiɓɓe nonankoɓe e ɓiɓɓe dogone en mali kala ana ɗo ɗum kañum en jeeyi ɗo yoonde yoonde
Momodi Wali Dingati Amada Wasanali Dingati Amada Musaini Ali Dingati Amada Amadi Kaliru Ali Anwabi Ode Sidi Tufada Ali Dingati Amada Anwabi Ode Oh Amadi Kaliru Ode Nenyama Koro Chitenge Itani Dumyamede Sidi Dawan Abiyo Imeya So wati tan watira jiboyde O woni yabbi kanda bamun boyede Ade suru aduna wanyala Anda yone abeida dawla Anda yone abuida dawla Tankaliru ali dingati amada O wali gogo Amari sidi tufada ali maradu Mokuro tufado bieten danyima Mokuro tufado bieten danyima Amari abakuro tufado kamiyone Hayiyone mahayurminak Allah yone bayda dawda Allah yone arabuida dawda Haruna Allah Idrisa Allah Isaini Adamani odimi ode Dumbe yone kewli matako Barapoli odimi ode Sukudunani yendi yone Nenda makonde atu yendi milyon Barapoli yendi yone Musa Kalilu pore o kamiyone O Kalilu pore bieten danyimo Muhammadu pore bieten danyimo Muharber pore bieten danyimo Amadi tufa basamana o kamiyone Ayiyone mahayurmina Muhammadu Ramadi Kolebu Basamana joni no finalité bi do min tawa yettude worbe e rewbe e rimbe do min jeggide pullo fey goto e leydi ndi do kala do bi pullo woni e adno min e jowtu dum bi africain fu min e jowtu dum do mi jowtan hijrabe meden sekirabe meden jeewobe en e hono halimatu boaka hamasina penda Aïssa Sadio haw beeri sala o bi pullo debbo ana janno ko betedo melga Mauritanie e melga Mali o jodi nokku betedo France e jando debbo wona do nokku betedo Amerique jodani don Burkina Faso Leila Oumaro Sidiki Bogum e Binta Bamarel o tan Jafara Gelaajo e Aissata Gelaajo tan bi woni ham bodeje ham diwal paate yalla ton ko kunari kayri fa lipitabo yaade doori fa yaade nokku betedo baale do sekana baba yorbo Nigeria e jotudo do diko jaaje diko Moussa Amiri Dalla diko jaaje wasa ibural diko jaaje o bergo amman tayma diko jaaje kuray amman tayma diko jaaje o bergo amman tayma diko jaaje debbo kasi nyewa e kasi yeyna na nyewa tonya nyewa bikinde nyewa hande burbe nyaata gande
ومن جوتا إيجاب كل الله دوا الله كنك سنة النبي صلى الله عليه وسلم بقوا بتلي بوبكر مسيح ماوين كنت غجب جلا غجب كاجل من جوتي بنيورا كلا حكون تمبوت الجنة لامبي بأنا جوت أن أنا بيتني أو بسم الله nando lunda kulo ala walien mabo bi mabo Muhammad nalayidiriza Muhammad nalayidima ya idiriza alayidima wajaje alayidima idiriza alayidima Allahuna alayidiriza alayidima سيد يعقوب يعقوب محمد دايو كل درا محمد عبد الكامل جارية محمد دايو نلاتي باي سيد يعقوب يا بدي زمان تمام جلو وكل من يتيم Merci, merci à Bilal Devi. Ange Chamago et Salim Diarra pour le Bakari. Et Djena Baba Djombani.